duubi nogas caggal mbelem e dahamme Corée Japon barode ngendiji de nana e Pelé l'épopée de 2002 il fallait le faire ils l'ont fait dangal coupe du monde jokkani barode teddungal leydi Sénégal Dakar ha Qatar wulango ko woto wulango weltare laabi bawlude kurum yimbi da wawa serdude gido e gagnant ko football tan wawi dum rentina berde welditina hamnobe yo wano nyande jagum lewru février tonto Yaoundé Cameroun ebe mbayi wattude hono dum to Doha Sénégal dado ha tida nde hare ballon rond wonata ko weebi ko gonga moni fof fawata ko sappoygo gorko e der terrain stade Al Bayt e odo dimanche yo jig en ko nyaagunde yo duwaw hawre amin o saha ko Angleterre woni e damal Nam Maguire Luke Shaw Jude Bellingham e Harry Kane ko sirnginibe kono be men bene jawnaki Kalidou Koulibaly e wondibe mum kolliti paltaki be petita jidden wiide ko be kulani hay kippu goto ko tamondiral foti wonde kongol moni fof ngam susnude e sembinde les lions de la teranga fof yo won caggal nangorana Sénégal jikki nayi Allah kono jikki nana e de barode tidde cembude caliide yawari biide ma dokkir halaba haysinno tawi Sadio Mané tawaka den barode nogase joyi kollirde moni fof ko Sadio Mané hoore mum holare amen nana e mon faites nous rêver